Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko salminde juurade yafnade wiide alhamdulillahi rabbil alamina. No wiyenon ɗo tan wiya ha joni Allah walli en noon dental men dental diine udditanno ko le 16 4e mois 2016 Dakar. Allah e moƴƴereji muɗum eɗen jaaha eɗen mbadda hen ko ni wona ni ha keɓɗen dental diine o. Allah walli ngal heewi kadi eɗen jaaha ha Allah walli en dental diine o heewi guddiɗen ɗimmal innira dental diine ɗimmal e moƴƴereji Allah e bawɗe muɗum eɗen jaaha keɓɗen dental diine tataɓal, eɗen jaaha keɓɗen nayaɓal, eɗen jaaha keɓɗen joyaɓal, eɗen jaaha keɓɗen jeegom. Woni en keeɓi dente jeegom kewɗe teb. Eɗen mbaɗa wittoji meɗen ha jifɗen gueɗel gonguel ƴettuɗen dental diine 4 e mo 5 e 6 nattinɗen ɗum e nder 1 e 2 e 3. Eɗen jaaha eɗen bitta ha kadi Allah walli en jiiɗen goɗɗum ƴettuɗen dental diine 1 2 3 4 5 6 watta e dental gotal. Ngal ɗon nde ari nde hay goto wawata haalde hen, kadi hay goto wawata yiide goɗɗo o, wawata haalde hen, hay goto yiyatama anne o yiide goɗɗo o. Eɗen jara noon e moƴƴereji Allah saaha safoji hen wayla wayla waɗa hatta Allah ne jingani en heɓɓiti en walli en ha ñalawma hande oɗo keɓɗen talata hande oɗo 16 4e mois 2024 keɓɗen duuɓi 6 tongani en alif laam ha cewɗo mim del laam ha saqiru kalfaje 6 tongi alhamdulillahi rabbil alamina. Wadde en ndendi konngol gotol wiide alhamdulillahi rabbil alamina. Allah walli en ha en tawama oɗo ñalawma. Kadi amin jetta dendagal arnoɓe dental diine gadiɗo nadde o e dewɗe heno ha yetti cakkitiɗo e nadde o. Goto kala e mon ene yette ene jaare ene bisme ene wiye galle ko galle meɗen, golle ko golle meɗen. Hay goto ɗawaka e maggal, kadi hewɓe hen naatino e maggal jande galle lawƴande hewɓe hen majjira galle o. An noon jiɗɗo yentodirde e galle o artude bisimilla ma, en paltaki hay goto, wona suka wona mawɗo wona debbo wona gorko, jiɗɗo fof wiya bisimilla mum dental diine. Mbatta ko 00 221 77 906 14 81. mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o, ngara kaala hen haalande maɗa, indema yettode maɗa, min ganduma min jiima min nannuma. Min kalama sarɗeji ɗi so ɗi beelima naata, min kalima sarɗi a jaɓani min gaccuma deeƴa a jeeyi sumgo hoorema. Heddi omin kaalanne sa naati a janfima ko an e hoorema, sa woni hen hay goto wiyatama ni ena an tan andi a haalanama sarɗiyeji, a firti aadi sarɗiyeji gokkuma e hoorema. Nokku noon ne waɗi jangɗele
ne waɗi darsuuji ɓe hen mbi jiyata bindi pular ene mballe hen no jiiri bindi mbatta windude bindi ɓe hen mbi jiyata qur'an arab ɓe mballe limto hijju hay mbatta wawde janngude e windude ɗum nan toon ɗum noon ko wonno jiɗi fof bisimilla muɗum dental diine ɗo wonno hanki hade hande ha hande wayleeki jaɓɓal gootal yaade woturu ala ko ummin ɗum sowona Allah ene yaada e Allah ene waddini Allah garɗo tawmin heen jaaɗo accamin heen garɗo tawmin e golle jaaɗo accamin e golle ko golle addi min amin gollo sa ari tawamin e golle sa yi gaccamin e golle sa wondi amen ko golle anne to ma ko balle mbaɗa ballal ma faade e dental so yii fof ndindi goni gollotoɓe yahata wadde ɓeeɗo keeɗe e golle ɓeeɗo koode e wallude jingude e dusde ɗum woni galle dental diine ene fof ndendingal so a naatira deƴƴi e deeƴi hay hunde a watta heen min gonda e ma gila goo lewru amin gollo ha lewru ndu maaya an jaha jommeɗa lewru maɗa mbaɗa e poos ma e ɓesgu ma e haajuji ma minen ala ko wonani min heen so wona on jarama jokke e golle min beltima nannaki famnaki aɗa golle ne siftoro gollowo aɗa walle siftoro ballowo aɗa jingane sifto jingowo kono ngare gadde welani guila 2016 faade 2024 konngol gotol ko ngare jingue ko ngare balle oɗa gandi dente kewɗe ene naftoro hen ene deftoro hen nden noon sen balli dental men eɗen jogui wallude heddiɓe hewɓe ɓe jiyani ɗum noon wadde erago wattama heeso kadi bisimilla goto kala mon jiɗɗo arde nattodirde e maggal walla an gonɗo heeno bisimilla ma suka mawɗo debbo gorko heddi ganden ko addi en ko rewde Allah e jokkude enɗam hakkudeji meɗen somin gacci haajuji amen onon on gacci haajuji moɗon en dendi e galle on dawat gaccomin e golle ene yooɗo son keeɓi toon seeɗa keɓnon min heen tawde on ganda min kaccitima tawde on ganda min gottima tawde on ganda min kirtima tawde on ganda min celli nde noon yooɗata tawde on neldani min depposuji amen hoto donkani min lewru ma e ndenni no dokkomin min waɗa haaji amen oɗon gandi courant en jeeya eɗen gandi wifiji en jeeya connexion en jeeya ɗum noon so jinguɗo ko ne wayata portable so boni ko ma soode ordinateur so boni ko ma soode e gueɗe goɗɗe kalatako nafa noon ko enen fof ndenden ɗum mbasa accitan goto ko golle ndenden jingen ɗum jinnon haalande on hande ko ñalawma talata 16 lewru nayaɓuru hitande ujunnaje 224 ñalawma kawruɗo e timmal duuɓi men 6 ñalawma hande oɗo wadde en jetti Allah ene fof ndenden jetten Allah baɗanɗo en ni o ko Allah waɗi en ni waɗani en ni o suuri en o sembini en gila 2016 ha ñalawma hande oɗo kalde pinɗon jiyon ala jamma ala ñalawma ala dabbude ala ceeɗu ala ne sella ala sellaki ɗum noon ko balla Allah ko sembe Allah ko ballal Allah sembe Allah yahata ɗon ngal ballal noon yeytodire maggal annene jeeɗa e duusoɓe ko jihaadi woni ɗo goto fof e feññir mbaadi muɗum jogiiɗo kaɓorɗe nulda kaɓorɗe eɗen gandi ko peeje tan jaraten en ngala kaɓorɗe koye peeje tan gonɗen kalde pinɗen peeje men kalde pinɗen peeje men eɗen jawde eɗen peeje o jiiyaɗe kala ko joli min jaaha min gaddoya ɗum no YouTube min gattira less fewne ɓoƴƴe feewa e toon ɗum ko bandaji tedduɗi rendine fodde bandaji 10 walla 6 walla 7 watte lefol gotol yetto on keɓon
mbarno portable mon ñifon connexion ngaji moɗon kerɗon nafoɗon naftoɗon koye mon nafa bandiraɓe ko ballal ngal ballal noon hoto jeeɓoɗen ngal ko gollal hoto yeeɓe ndende jinguen ɗum poolen ɗum goto kala waɗa ko galle muɗum waɗa hen jawdi muɗum waɗa hen doole muɗum no foti doole potani kono anne hoto jaɓɓoyede aɗa wonde ɓurɗo ɓeyde Allah ñaagomo wonde ɓurɗo wawde wallude galle o Allah walluma balla galle o min kañum balla on jii somi pini min koye mbawi ko mbaɗa ɗum min nanga zonoluji min gadda bandaji seere moƴƴuɓe min gadda keɗɗon min ƴetta pulaar min jangina on ɓuran arab min jangina ɗum mbawi on wawa heddi ko onon keddi jangan noon jingere mon yo feeñ jingere mon yo yiye jingere mon yo feeñ yo yiye balle mon yo peeñ yo jiye kala gadduɗa min gandi kala moƴata min gandi heewa noon garot naatire sikke puntani gara mbiya mami wat nanne ñana naati natti yiyeede natti nanede min nane wawa abbaje neɗɗo wiide ar wawa ɗum nde garɗa nde mi haalanima sarɗiyeji a wi eyi nani jaaɓi a firti aadi hakkume a hoorema min kay pita aadi o amin gara somin pini min mbaɗa sono gaddi amin mbaɗa so gadda min mbaɗa wono ko Allah min gaɗi huccida men aade min gadirema noon somin pini min gollamo fodde ɓawɗe amen nde wadde oɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly kaw Sénégal alhamdulillah bil alamina an jiɗɗo jeeyede galle he golle he mbatta ko 00 221 77 906 14 81 mbaɗa Yaya mbaɗa Ly sabaɗa ballal ma yo yawɗon yetto min waɗe kees mofte duuso golle galle ɗum ɗum yino kadi haalande o ñalam hannde o oɗon gacce hakke oɗon jarlo oɗon jaafo minen ga min jarli min jaafima Allah rendina en yurmo en yaafo en hokka en cellal sembe kattanɗe bawɗe arsigue jaajƴo e neware e sutura e kawral e beldal nandiral pamodiral gondiɗen Allah baldiren saabi Allah galle ko galle Allah wona galle politique kala ko haalatɗo nanirɗum Allah an jaɓowo jaɓirɗum Allah an garowo ardu Allah an naatowo naatire Allah an gona wonita Allah a woni hen a tiide wonde hen yaltire seeso jaaha haajuma gacca wonɓe heɓe gona hen kadi ko galle golle goto kala yidde mum so ari ene hawra yidde ma ƴettu keɗeɗa a yiɗa momta jokka haajuji ma oto yo ɗum to wonata hen ala oɗo ko ɗum yiiɗi oya ko ɗum yiiɗi o to ko ɗum yiiɗi wadde ko jiɗɗa ko so yettimama ƴettu keɗoɗa ko ari ko a yiɗa ko itta ɗon gacca ɗon so jomum ari tawa ɗum ɗo heɗo naftoro ɗum kadi yinno kadi wattude hen gandiron noon paamiron noon amin teski on amin jii on amin jaɓɓi on e bismi on amin teski on amin gandi on kala gonɗo e galle he inde mum nanɗo karna ɗo ne windi sa addi amin gandi sa addana amin gandi wadde addu aɗa addane ñande fof anne wawi ko gaddata ko yaro hawi gaddirta koto lowru mayga mbasa addude aɗan ka gaddowo aɗa addane subaka gaddanɗa kikiɗe gaddanɗa jamma peedanɗa subaka law tawa ɗon golle haaliru maaya minen min keeroro lewru amin ndu ko on jarama jokke golle en beltima min ngala hen ndende jingue balle minen kadi min ndenda min balla min jinga ndende balle minen kadi min ndenda min balla min jinga ndenden jingen jungo woto wawa soɗade ko ɗiɗi dendinta coɗoɗa ha laaɓa cer jawo woto senglata ko ɗiɗi gonata sengla wadde ko gonon toon min gona ga somin gari min gaddi lewru maayi on keeɓi kala moon itte hen fodde mbaɗon fodde taw kalanaka yo Allah walle en nande famde jabde gollude roko en nande famde jabde gollude roko en nande famde jabde gollude ko musidɗo moon guiɗo moon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal alhamdulillahi bil alamina
on jarama, wassalam.